laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi sharrafa lugata alarabi bilkitab wa salla wa sallama ala almuayyad bisahabati alkiram sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. amma ba'du, ayyuha al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. nas'alullaha azza wa jal an yaj'ala ijtima'ana hadha ijtima'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa an la yaj'ala fina wala minna wala min baynina shaqiyan wala mahruma innahu jalla wa ala waliyyu dhalika wa mawlah. وبعد هذه المقدمة الوجيزة ولا يخفى عليكم أن سبب هذه الجلسة هو مواصلة هذه المدارسة والمذاكرة حول هذه الكتب الأدبية طلبا من الله جل وعلا الإعانة والتيسير، إنه يتولى هداية عباده. ونحن اليوم في مدارسة ومذاكرة هذا المتن أو هذا النظم القيم لمؤلفه محمد بن المستنير الشهير بقطرب، الذي قام بشرح هذا المثلث علامة عبد العزيز الكناسي المشهور بالمغربي. ونسأل الله تعالى أن يلهمنا رشدنا وأن يقينا شر نفوسنا، إنه جل وعلا ولينا ومولانا، نعم المولى ونعم النصير. أرى مسيب جلب تدب أن يتي الله تبارك وتعالى أن تدي نرده ngal ɗo ɗengal arabu tippinirgol nde ɗo deftere makko teddude ngal ɗo ɗengal. en juuli e nelaaɗon sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ɓen ɓe tawata ko ɓe tiiɗiniraaɓe ɓeeɗo sahaabaaɓe kelɗuɓe fii ko wallitooɓe ronditagol kaaɗo diina e yettingol kaaɗo diina. aray ɓaawo ɗum mi salmina salminaango islam, wiiɗen ɓaawo nde ɗo ardinande e raɓɓiɗunde. aray suuɗaaki koni sabu nde ɗo jonde hannde kadi ko etagol jokkitoo haldande nde haldunoɗen jangidugol jangidande takko ɗeɗo defte wiyeteɗe kutubul adab woni kutubu lugha alqadima e toragol allahu tabaraka wa taala nde o ɓannanta en sabuji famugol kaɗo dina makko hino jeeya ko ɗum heɓirte andugol ɗeɗo defte lugha yawtuɗe neɓuɗe ko winda famugol ɗe hino jeeya ko faminta neɗɗo on ko winda kon e ɗeɗo defte itta e kaɗo diina. haray sikke wo ala en fuɗɗonno nde ɗo wiyetende qasidatu zainul abidin hinde lolliri wi'ede laysa algharibu gharibu shami wal yamani, haka nde gasoy ton ɗimmintinɗen qasida wiyeteɗo qasida difa'i an ummina aisha radiyallahu anha. ɗiɗo fof ko qasidaji lugha wondude ɗum adabiya tawa kadi hino marori diina. hikkituɗen ɗon oɗo wiyeteɗo maqsura ibnu duraydin rahimahumullahu ta'ala jami'an, nde gaynuɗen nden ɗon faala ɗen tokkude ɗon hande nde ɗo wiyetende almusallas li qutrub. nde ɗo deftere wiyetende musallasu qutrub e golle mayre on ko golle hittuɗe himmuɗe mawnuɗe fii muɗum. aray ko ari ko nde jittata ko yiltinirangol yimɓe ɓen bimana konnguɗi ɗi tawata mase mum no yiltodiri ɗi, wiyete musallasat. imam ibnu malikin sahibul alfiya non ɓe maaki nde ɗo deftere wiyetende musallasu qutrub. awwalu man ana bi hadha alfann ko ɓeɗo wiyeteɓe awi ali muhammad bun almustanir almashhur bi qutrub. ko ɓeɗo atti waɗude oɗo fan
ɓannalngol yimɓe ɓen yiltindirgol ɗeɗo kalfe ɗe mase mum yiltondirta hara yiltondirgol masal fof yiltay firo ngon e ma'ana on nde kamɓe ɓeɗo Muhammad ibnul Mustanir wiyeteɓe lollirɓe bi Qutrub nde ɓe waɗi oɗo musallas hari asli makko ko nasr ko windugol ɓe windu tum ɓe wallini ɓe acciri heddiɓe aroɓe ɓaawo ɓen firtugol koko ɓe wallini ɗo ɓeɗo karmokoɓe wiyeteɓe Abdul Aziz al-Kannasi lollirɓe wi'ede al-Maghribi ɓe ɗetti oɗo musallas waɗaɗo nasr windiraɗo bindi ɗin no yarata noon ɓe sharhi ɓe firti ɗiɗo musallasuji ɓe firtiri ɗi nazm ɓe inninde nazmu musallasi Qutrubin ɓe waɗi musallas nasru on nazm tawi nazmu on ko mutadamminun li sharhi lkalimat tawi ko ɗum ɗon fayda ɓuri kadi hawnade tawi jumla fo musallas muɗum ɓe waɗay ɗum e nder gimɗi ɗiɗi bindi ɗiɗi ɓe firta ɗum e nder ɗon firtande nde tawata hinde raɓɓiɗi kono hinde faamini no weli ɓannande faalaɗo faamude amma sharhuɓe oɗo musallas mo allama Muhammad ibnul Mustanir ash-Shahiri bi Qutrub waɗi hino jeeya e maɓɓe ɓeɗo wiyeteɓe Fayruzul Abadi sahibu Qamusul Muhit ɓen hiɓe waɗinde sharhu nasr mayre on amma ɓeɗo wiyeteɓe Abu Ali Muhammad ibnul Mustanir ash-Shahiri bi Qutrub ɓe wi kafahu sharafan fi hadha al-fann ay fanni al-lugha kawnuhu min talamidi Sibawayhi tawgol ko ɓe taalibaɓe duuɗiɓe jangi e juuɗe o karmokojo lollirɗo lugha al-arabiyya e foolugol e muɗum o wiyeteɗo Sibawayhi hino jeeya e taalibaɓe Sibawayhi o wiyeteɗo Muhammad ibnul Mustanir lollirɓe bi Qutrub ha karamokoɓe ɓe wi ko imamu Sibawayhi jammi allama Qutrub bi Qutrub inde maɓɓe nen hari ko Muhammad ibnul Mustanir ko noon ɓe wiyete ko ɗuuɗugol ko ɓe ruttinni ɓe ari ɓe duɗini e juuɗe Sibawayhi e himme towɗo ko Sibawayhi yiiri ɓe ko nande muɗum ko ɗum ɗon woni sabu ha Sibawayhi inni ɓe ya Muhammad wi naam ɓe wi anta Qutrubun wo an ko a Qutrub karmo koɓɓe noon ɓe landi ko honɗum woni Qutrub ɓe wi Qutrub ko ismu Duwayba la tazalu tadubbu wala taftar wo ko kullum kun tawta arabu ɓen hino andiri kun ɗuuɗugol yaha ara ɗuɗum kullum kun tawata kun andiraka ɗuuɗugol fawtagol nde tawno oɗo imamu Qutrub no ɗuuɗuno ko yahayno ara hakkunde ka mum e ka duɗal karama ko mum Sibawayhi tay kadi haaɓata soomata mankata fukkata haaɓata karama ko maɓɓe inni ɓe ya Muhammad an ko a Qutrub hiɗa nandi e kun kullum jikku hiɗa wakkili ko nden ñanden inde maɓɓe nden Muhammad ibnul Mustanir fayda muli heddide inde wi'ede Qutrub so tawi en faami muqaddima on ko faala en yeetade ko allama Muhammad ibnul Mustanir ko nasr ɓe waɗuno ɓe winduno tun ɗiɗo musallasuji e ɓe wallinani ɗi aroɓe ɓaawo ɓen fiyo eto faamugol koko wiyete musallasat woɓɓe goo ari watti ɗum ɓaawo maɓɓe kono huwa awwalu man i'tana bi hadha alfan woni musallasat amma joni noon si en dartoyi en yi'a yeeso seeɗa no ɓe waɗirta noon sen ɗetti muqaddima ɓe wiyeteɓe imam Abdul Aziz al-Kannasi al-mashhur bil Maghribi muqaddima maɓɓe on fi sharhugol waɗora kadi nazmu fi nafsi l-waqt li musallasi Qutrub en taway ɓeɗo kadi ko woɓɓe goo kadi e ngal ɗo gandal wiyetengal lugha al-arabiyya en are joni yugol bi idnillahi ta'ala ɓe maki kamɓe wiyeteɓen Abdul Aziz al-Maghribi awalan ɓe maki
حمدا لباري الأنام ثم الصلاة والسلام ما ناح في ضوء حمام على الرسول العربي وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقب. وبعد فالقصد بما أردته شرحا لما قد كان قبل نظم مثلثا لقطرب مقدما فتحا على كسر فضم مسجلا وهكذا على الولا نظما على الترتب. سميته بالمورث أو بالمورث لمشكل المثلث أو لمشكل المثلث من غير ما تريث ففز بنيل العرب. هذا كنون مقدمة ويتبن عبد العزيز الكناسي المغربي بماكي أدي تندنم بماكي حمدا يتور هيرانيك للباري ونند تقودو الأنامي تقودو يتور هيرانيك مو ثم باو دون الصلاة جلدا يون والسلام كسانغال ما ناح يروكو سيكي في دوح انغال دو لغال حمام غابورو نو وني سوننو yonden ɗon julde ngal ɗon kisal yo wonu ala rasuli e dow nelaɗo ala arabi arabujo on wa alihi e ɓeygure maɓɓe nden wa sahbihi e wondiɓɓe maɓɓe ɓen waman tala e kala on jokkuɗo min hizbihi jeyaɗo e fedde maɓɓe nden o jokkiti sabilahu lawol maɓɓe ngol fi hubbihi ka yiɗugol ɓe ala mamarri e dow yawtugol feƴƴa alhiqabi duuɓi ɗi. wa ba'du si tawi ɗum feƴƴi fal qasdu faandunde nden bima aradtuhu e ɗum komi faala sharhan ko yannyugol firtali ma wonande ɗum ko tawata kadu ko gonga kana laatinoke qablu atto hande nudima yuɓɓanoma musallasan tammituɗe li qutrubin wonande oɗo karamo kojo hara muqaddiman ayi ko ɓe ardimɓe fatahan poccal dowgal ala kasrin e dow poccal leygal fa dammin ɓe hikkita ɗon tural ngal musjalan fiw woni mutlaqan wama wa hakaza ko wanoni wama on ɗon ko khata'ul matba'i o wi'ete wama kaza windi e defte goo kono wa hakaza ko ɗum ɓuri sellude wa hakaza ko wanoni alal wila e dow hikkindirgol ngol nazman ka yuɓɓugol ala tarattubi ka jokkindirgol. sammaytuhu mi inni nde ɗo deftere bil murithi defte goo waɗa ɗum defte goo waɗa bil mawrithi woni ronande nden li mushkali wonande masayne ma ɗum ittayde jilɓayeji al musallati nde ɗo tammitunde wonande li imamil qutrub wo min gayri ko aldama tarayyusin e nenni tagol wo an oɗo talibajo fa fuz daɗir malireɗa binayli heɓugol al arabi ko ɗaɓɓa kon sa jangi nde ɗo deftere bimana an oɗo talibajo gandal si tawi ko lugal arabiya faalaɗa faltade ko laaɓi jangu nde ɗo deftere si a janginde a faaminde haray fuz binaylil arabi haray malire heɓugol ko ɗaɓɓata kon si a jangi nde ɗo deftere ɓe ɗettanima on garanti en faami taqdir haala kam joni noon deftere nden no woni yaarude fiyo en faamu ko wiyete musallas ko ɗoyo en naatan firtugol ngol afdalu kitabin fi hadha alfan wa awwalu kitabin fi hadha alfan musallat qutrubin hadha nde ɗuuɗa hajum kono hinde ɗuuɗi nafooreji moƴƴano ko honno ɓe woni waɗirde ko wiyete musallas on yii konnguɗi tati no waali dow ɓe innayi algamru walgimru walgumru jumla arano on ɓe udditiramo poccal dow jumla ɗimmo on ɓe udditiramo poccal ley jumla tammo on ɓe udditiramo tural hara noon algamru walgimru walgumru alma'ana baynahunna mutaba'idun kama bayna almashriqi walmaghrib kono hara kalfe ɗen a yino windirte noon fof no waali gootum ko mase ɗen woni yiltude ma'anaji ɗin e firoji ɗin
ko ɗum ɗon wiyete almusallas en yi ko kalfe tati waali ɗon ko ni noon imamul qutrubu windirno deftere nden no waalori ɗo ni algamru walghimru walghumru ɓe acci ɗon ɓe firtali fus anduɓe ɓen fof no andi ɗum ɗo no woɗɗodiri ma'ana oɗo ɓeɗo wiyeteɓe imam abdoul asis alkannasi almaghribi ɓe ɗettino musallas on fof ɓe firtirimo yuɓɓugol gimɗi watta firongon ka nder gimɗi musallas fof ɓe waɗanamo bindi ɗiɗi wono en yiɗon algamru walghimru walghumru ɓe naadimo e ɗin bindi ɗiɗi ley ɗon ɓe inni algamru ma'un gazura walghimru hiqdun sutira walghumru dhu jahlin sara fihi walam yujarribi si tawi ɗen faamude musallas qutrub inde jeeya defte ɓurɗe welde faamude kono ko si a faamino nde wallinira noon faama na ɗum a faamata si a faamal no daɗɗo ɗini waalori noon bimana jumla fof dow ko bindi ɗiɗi ɓe sarhirimo koye nder ɗin bindi ɗiɗi ley ɗon ɓe naadata firo konnguɗi ɗin ɓe innama algamru ko woni ɗum ka lugal arabiya ma un ko ndiyan gazura ɗuɗuɗan ko ɗum wiyete algamru ko ma un gazura ndiyan ɗuɗuɗan walghimru ko firti ka arabiya hiqudun ko konnagu sutira suuɗangu harana feññinangu ɗum wiyete alghimru ɓe innama walghumru ko woni gumru ka lugal arabiya ko neɗɗo zu jahalin joom majjere sara mo tawata majjere nden yeehi fiihi e makko hara walam yujarribi o jarribaki o wattali hakkil ko neɗɗo mo wattata hakkil e piiji ɗin wiyete alghumru no famorade ni bimana kala jumla mo ɓe ɗettanma musallasu fof ɓe waɗanaymo baytuji ɗiɗi ɓe naada firo makko ngon e nder ɗin baytuji ɗiɗi si ɓe ɗettani musallasu goɗɗo go kadi algamru walghimru walghumru ɓe addanima ɓe ni algamru ko ɗum firti ko ma un garusa firo ngon ko cheikh abdoul asis il maghribi woni wadde allamatul qutrub ko dow on tun waɗi ɓe innama walghimru ko woni ghimru hiqudun ko konnago sutira suuɗangu ka ɓernde konniɗo on walghumru ko ɗum firti du jahalin ko neɗɗo joom majjere sara mo majjere nden yehi fii he mu'um hara walam yujarribi o wattata hakkil e piiji ɗin ko wiyete alghumru en faami on ɗon arano ɓe gayni ɗon ɓe maaki sa darti kadi allamatul qutru ɓe maaki assalamu wassilamu wassulamu en yiɗo kadi ko musallas ko ɗum ɗo wiyete musallas cheikh abdoul asis al maghribi ɓe maaki wo tahiyatul mar'i salam wasmul hijarati silam wal irqu fil kaffi sulam rawawhu fi lafdi nabi en yi firo ɗeɗo tati kadi naadama e nder gimi ɗiɗi bindi ɗiɗi firo ngon woni ɓe maaki tahiyatul mar'i salminago neɗɗo ko ɗum wiyete assalam ka lugal arabiya wo wasmul hijarati inde ɗeɗo kaaƴe ɗen ko assilamu ɗe wiyete wowal irku ɗaɗol fil kaffi ka newre neɗɗo on assulam ko ni wiyete wo rawawhu ɓe fillike ɗum fi lafdi nabi e konngol nelaɗo kaɓe maaki ɗon inna ala bimana li kulli sulama minan nasi nden ɗon wunjere kono bimana ko wiyete ko ɓe wiɗo kon wal irqu fil kaffi sulam ɓe firtiri ɗum maaku nelaɗo on assulamu ka lugal arabiya ko wunjere ka jaɓata heltade e bani adam ɗum wiyete assulam yahudu ala kulli sulama minan nas sulama ko wunjere joni noon wiwgol ɗo bimana assulam ko irqun fil kaffi assulamu ko wunjere ɓuri sellude e mum e ko karmokoɓe sarhoɓe ɓen wowlata kon en faami joni kalimaji ɓeeɗaɗin sen faalaen ɗettay dow ga wi en assalam ko salminago wassilam ko inɗe kaaƴe wassulam ko wunjere neɗɗo en faami joni noon a firireɗo noon ndeɗo si a waway nde a jokkay nde ha watta wawde firtande hoore ma konnguɗi ɗin dow ga haranaɓe naata ka juɓɓudi ley ton
kono noon a waawi ɗum woosi a tippike ka juɓɓude a natti dow en faami ɓe gayni ɗum ɓe hikkiti tammo on ɓe maaki alkalamu walkilamu walkulam en yiɗo kadi ko ɗi tati daiman ko ɓe udditirta ko fataha ko ɓe ɗimmitirta ko kasra ko ɓe tammitorta ko damma ko ɗum ɗo wiyete musallaf on faami wo ɓeeɗo cheikh abdoul asis ɓe maaki firtugol ɗiɗo konnguɗi wo ammal hadisu yewtere neɗɗo fal kalamu ko haala ko ni wi'irte fal kalamu ko ɗum woni yewtere wo wal jurhu fil mar'il kilam wo barme si woni e ɓanndu neɗɗo ko kilamu wi'ete bi ma'ana awa alkilamu huwa aljur'u fil mar'i alkilamu woni barme wonɗo e bani adama wo wal mawde o sulbul kulam wo nokku fendiɗo karɗuɗo ko ɗum wiyete alkulam wo lil yubsi sabu yorugol mo ngol wa tasallubi e fendagol mo ngol yora keg jon ɗo awa si en faami firo ngon ko ɓe woni wolude kon sen hooti dow en wiyay alkalamu ko haala walkilamu ko barme wonɗo e neɗɗo walkulamu ko nokku karɗuɗo yoori en faami jon no firirten non dow dojo on tun kono en wawata firde dow gaasi en rewtali ley sabu ko yuɓɓuɓe ɓen firti winduɓe dow ɓen firtali no famaɗo hikkuɗo ɗon on woni alharratu walhirratu walhurra ko ɗum ɗum ɗo kadi faanda e ɗum ɗo ka lugal arabiya cheikh abdoul asis almaghribi ɓe maki alharratu lhijara wo alharra ko woni ɗum ka lugal arabiya ko alhijara wo alhirra ko ɗum firti ka lugal arabiya alharara ko ngulendi wo walhurra ko ɗum firti ka lugal arabiya ko dimo debbo dimo almuhtara suɓaɗo min muhsanate ɓeɗo saŋiɓe ala arabi arabuɓe ɓe joni sen firiri ni en hooti dow en wiyay alharratu ko woni ɗum ko hayre woni kaaƴe woni harra kaaƴe jam'o hijara sen wi walharra walhirra en wiyay ɗum ko ngulendi sen wi walhurra en wiyay ko debbo dimo reeniɗo jogiti hoore mum en famino ɓen wallinirta no ɗo noon a hisi a wawi ndewo si a wawi firde dow tun ara wattayi rewde dow tun fira kono ko lega ittata tokkira dow ton ha wawa dow ton ɓe maki alhalmu walhilmu walhulmu ɗon kadi ko honɗum woni ɗon cheikh abdoul asis almaghribi ɓe maki alhalmu saqbun fil adim walhilmu min khuluqi lkarim walhulmu fi nnawmi nnaim bisidqi aw bilkadibi ɓe wi alhalmu ko woni ɗum ka lugal arabiya wo saqbun ko yolnde wonde fil adimi e guri si yolnde waɗi ɗon tufike ko ɗum wiyete alhalmu si guri tufike ko alhalmu wiyete wowal hilmu ko woni ɗum ko neware min khuluqin karim jeyande e jikkuji labaɗi ɗi alhilmu woni neware wowal hulmu fi nawmi naimi ko wiyete alhulmu fi nawmi koko heɓoto ka ɗoygol annaimi neminigol ɗum wonira bi sidqi gonga aw bil kadibi ma wona fenade ko wiyete alhulmu ko ɗoygol bimana koyɗol sen hooti dow wi'en alhalmu ko woni ɗum ko yolnde wonde e guri wal hilmu ko neware wonde e neɗɗo wal hulmu ko ɗoygol ngol neɗɗo yi'ata en yi jon no firirten no no famirade no ɓe watti ɗon ɓe maaki asabtu wa sibtu wa subtu e yi kadi ko tati ari ko ni ha deftere nden gasa allamatu nadim ɓe maaki asabtu yawmun uyyida wa sibtu na'lun humida wa subtu nabtun wujida fi ma'marin aw sabsabi
ɓe maaki wo asabtu ko woni ɗum yawmum ko ñalande uyyida iidinande yahudu ko nde ɗo waɗata iidi e mum nasara suuɓi ala ko ɗon ɓe waɗata iidi e mum bimana ko ase woni yahudu gollata ko ala woni nasara gollata ko ɗum woni yawmul iidihim wowa sibtu ko woni ɗum na'alum ko paɗe humida waccaɗe yiɗaɗe ka yimɓe ɓen a sibt ko ɗeɗo nelaɗon ɓe makuno ya sahiba sibti tayni alqi sibti tayka ko paɗe teddugal paɗe yiɗaɗe ka arabuɓe ko ɗum wiyete a sibtu ko paɗe wonon wa subtu nabtun wujida ko puɗiri tawandi fi ma'amarin e dunkire aw sabsabin ma sumture ma burure sabsabe on tigiri ko burure nokku ka tawata ko ladde tawa ɗon noon puɗiriji no fuɗi ɗon ɗum hino wiye sabsab ma ɗum tawa ɗiɗo puɗiriji no fuɗi e dunkire ɗum noon kan no wiye sabsab joni sen hooti dow ɓennete a sabtu ko ñalande iidi yahud wa sibtu ko paɗal waccangal ka arabuɓe ɓen wa subtu ko puɗiri fuɗundi ka awaka fuɗi e ladde en faami ɗon ɓe hikkiti ɗon ɓe maaki assahamu wassihamu wassuhamu ɓe maaki a ko wiyete assaham wowa shiddatul harri saham walinnibali qul siham walidiyai shamsi suham fi mashriqin aw maghribi o yiɓe ko ni wonde firtirde ɓe naaday ɗi tati noon e nder gimi ɗin ɗiɗi ɓe maaki wowa shiddatul harri ngulendi ɓurtundi hino wi'e assaham wowalinnibali ndagaje fampeteɗe ɗen ɓul wi'u ɗum siham ɗum ko noon wi'ete ndagawal ko siham wiyete ka arab wowali diyai shamsi nange ngen si jalbendi nange ngen ɗum hino wi'e assuham singe jalbiri fi masriqin puɗal aw maghribin ma mutal awa en daari dow to en wi'ay assaham ko ngulendi ɓurtundi wo wi'en assiham ko ndagawal fampetengal assuham wi'en ko jalbendi nange ngen en famude noon yarde noon ɓe maaki wo adda'awatu waddi'watu waddu'watu cheikh abdoul aziz al maghribi ɓe maaki wa da'watu l abdi du'a wa di'watu l mar'i di'a wa du'watun ma suni'a lil akli waqta talabi e yino ɓe yuɓɓiri ɓe naadi ɓe yuɓɓi deftere nden ɓe firtorinde kadi e nder juɓɓudi ni ɓe maaki wowa da'watul abdi torare jiyaɗo on ko ɓantata juuɗe o fewta joomi men kon ɗum no wi'e addu'a torare wowa di'watul mar'i nodditagol neɗɗo on ko o jeya kon no wi'e addi'a wowa du'watun ko woni du'wa ma suni'a ko ñamete moƴƴinaɗo lil akli fi ñamugol watta talabi tuma o ɗaɓɓa yo ñaam awa sen hooti dow ɓe wi'ay adda'watu ko torare wa di'watu ko nodditare wa du'watu ko ñamete moƴƴinaɗo ko ñaame e yinoon yarde noon ko sa wawi ɗo firirde dow to wi'e a wawi musallas o tigiri ɓe maaki asharbu wa shirbu wa shurbu ɓe maaki wo asharbu jam'un nudama wa shirbu haddun qusima wa shurbu fi'lun ulima wa qila ma'ul inabi ɓe maaki asharbu ko woni ɗum jam'u nudama ko coggal yaridoɓe coggal yaroɓe hawtuɓe ko yarete nokku ngotun no yara ko ɓe wiyete asharbu wowa shirbu haddun qusima ko geɓal feccangal hendiɗa ko hendiɗa ɗon ko no wiye ashirbu siko hawta sendama hendi ke geɓal mangal ngal hendiɗa ɗon hingal wi'e ashirbu wowa shurbu fi'lun ulima ngal ɗo ko gollal andangal ka lugal arabiya ashurbu yarugol wowa qila wi'ama ko wiyete ashurbu ma'ul inabi ko ndiyar resen woɓɓe wi ɗum ɗa woɓɓe wi ɗum ɗa
awa joni sen hooti do wi'en asharbu ko coggal yaroɓe wa shirbu ko geɓal sendangal hendiɗa ashurbu ko gollal ka lugal arabiya andangal ma ɗum wi'en ko ndiyam resen ɓe hikkiti ɗon alharqu walhirqu walhurqu yuɓɓoɓen ɓe sharhi ɓe maki alharqu ma qad azuma walhirqu hurrun karuma walhurqu humqun la'uma fa minhu kun dha harabi ɓe maki wo alharqu ko woni ɗum ma qad azuma ko nokku yaajuɗo sahara laaɓuɗo tande yaajunde woni alharqu ladde yaajunde wowal hirqu hurrun ko dimo karuma tedduɗo wiyete alhirqu wowal hurqu ko woni ɗum humqun ko jofoyaagal la'uma felinigal wo fa minhu immorde non e ngal jofoyaagal ɗon kun laato an oɗo taalibajo dha harabin jon dogudu dogu ɗum ta jaɓu siforde jofoyaagal ko wiyete ko jofoyaagal jeye dogoɓe ɗum sen hootidoɓe maka alharqu ko boowal yaajungal walhirqu ko dimo tedduɗo walhurqu ko jofoyaagal felinigal en faamiɗon joni tafamuna shay an ɓe maki yeeso ɗon allaha walliha walluha daiman yuqaddimu lfataha summa yusanni bilkasra summa yusallisu bildamma cheikh abdul aziz ɓe maki adluka lilmar'i laha wa nashratu ludi liha wa jam'u lihiyati luha bildammi walkasri hubi ɓe maki wo adluka felugol ma lilmar'i neɗɗo on no wi'e allaha wo wa nasratul uudi koɓolal leggal ngal no wi'e alliha wo wa jam'u lihyatin ba'e ɗuuɗuɗe hino wi'e luha biddammi fuɗɗora ɗum tural wi'a luha wal kasiri ma ɗum fuɗɗora ɗum to poccalle wi'a liha hubiɗi fof hiɗi yiɗa sa faala wi'a luha siɗa faala wi'a liha fof hino yiɗa joni awa sen hooti dow en taway ɓe innayi allaha ko felande neɗɗo walliha ko koɓolal leggal walluha ko ba'e ɗuuɗuɗe en faami ɗon ɓe watti ɗon ɓe maaki alkastu walkistu walkustu kon woni ɗum ɗo ɓe maaki alkastu jawru rufida walkistu adlun furida walkustu udun murtada min urfihi lmutayyabi wo alkastu ko wiyete kastu jawrun ko tooñe rufida salaɗe walkistu ko ɗum firti adlun ko nunɗal furida farlangal e dow yimɓe ɓe wo walkustu ko firti udun ko leggal murtada welangal bimana welangal ka yimɓe ɓen min urfihi sabu urgol maggol leggal ngal almutayyabi welgol ngol bimana ko leggal urortengal ni ko leggal ngal tawata urgol mum no wela yimɓe ɓen wiyete alkustu joni ɗo sen yihi ɓeinnayi alkastu ko tooñe salaɗe few si yimɓe ɓen tooñama ɓe salike tooñe ɗen ngal gollal no wiye alkastu ko tooñe salaɗe walkistu ko nunɗal farlangal walkustu ko leggal urungal urortengal ɓe hikkiti ɗon ɓe maaki al arfu wal irfu wal urfu wo al arfu rihun tayyibu wal irfu sabrun yundabu wal urfu amrun yajibu inda irtikabi dhanbi ɓe maaki al arfu o dowɗa rihun ko urgol tayyibun welgol wal irfu ko ɗum firti sabrun ko muñal yundabu yiɗangal
wal urfu ko firti amrun ko yamirore yajibu waɗɗinde indartikaɓe tuma yimɓe ɓen waɗɗiti azambi bakkatu o bimana al arfu ko urgol welgol wal irfu ko muñal yiɗangal wal urfu ko yamirore hanande daranede tuma yimɓe ɓen acciti ko yamirako yamirgol ko moƴƴi ko ɗum wiyete al urfu jomi wa'mur bil urfi yamir ko moƴƴi ko ɗum wiyete al urfu ɓe ɓeydi ɗon ɓe maaki allammatu wallimmatu wallumma woni wallummatu annadum ɓe maaki woli jinnatin qul lamma wa sha'ru ra'sin limma wa jam'u nasin lumma ma bayna shakhsin wa sabi ɓe maaki wo li jinnatin nawnare jinna si nangi neɗɗo ɓul wi'u nden nawnare lumma ko noon nde wiyete wo wa sha'ru ra'sin sukundu hoore wuygundu wi'u ɗum limma wa jam'u nasin coggal yimɓe wi'u ɗum lumma hara noon ɓe yimɓe ko ma bayna shakhsin hakkunde helli faaɗo wa sabiyin e paykum ko ɓen wiyete lumma famude bimana allumma ko nawnare jinna allimma ko sayande ko ɗum ɗon pular maggal ɗon tigiri sayande ɓe gandi sayande sukundu ɗuɗu nde gorko ko ɗum wiyete allimma amma allumma ko coggal yimɓe fayɓe e mawɓe ka tumbodiri pay koy to sukoy sukaɓe ñarɗuɓe fof harano ukkodiri ɗon ko ɓen ɗon wiyete allumma coggal yimɓe jooɗiɓe ɓe hikkiti ɗon ɓe maaki almasku walmisku walmusku ko ɗum ɗum firti wo almasku jildun ya gulam walmisku min tibil kiram wo walmusku bulgatu ta'am yakfi lfata min nashabi ko ɓe faala firtude ɗo wo almasku ko ɗum firti jildun ko guri wiyete almasku guri ya gulam ko ɗum firti wo walmisku min tibil kiram ko angiri welɗo ɗon andi parfum wona haala pular ngal tigiri ko andi no parfum wiyete ko angiri welɗo wiyete parfum wowal musku bulgatu ta'am ko sayre ñamete nde tawata yakfi nde yonayi alfata neɗɗo on min nashabin immorde e nguure hara si o maɗɗi kene inde wawi mo kontinande nguure hara ko welanoɗo awa nde ne fanɗata en faami awa sen hooti dow wi'en almasku ko guril walmisku ko angiri welɗo walmusku ko sayre ñamete yonayde weelaɗo ɓe gayni ɗum ɓe maaki alhajru walhijru walhujru ɓe wi ɗiɗo tati kadi ko honɗum firti wo mala a dam'i hajri wa qalla fihi hijri wo law kuntu kabni hujurin la da'a minni adabi sirongon ɓe maaki wo mala a dam'i hebbini gonɗi an ɗin hajiri ɓernde an nden wo wa qalla fanɗi fihi e nden ɗon hunde hijiri haqqille an nden law kuntu kabni hujurin simi wa'ino wa oɗo neɗɗo ɓiɗɗo hujur la da'a minni yeebotono e an adabi needi andi ɗo ko ɓe faala en firtande ko alhajru ko woni ɗum ko ɓernde alhajr woni ɓernde walhijr woni hakkil hal fi dhalika qasamun lidhi hijr alhijr woni hakkil wo hujur kañum ko ismu rajul wiyete hujur oɗo ibnu hujur ko oɗo wiyete
sahibu shu'ara'ul jahili ko on ɗon ɓe ɓuri bakkude ɗum ɗo e muɗum. Imru'ul Qais ko on yuɓɓi shu'ara'ul jahili mo ɗuuɗi geɓe mum moƴƴa himo ɗuuɗuno noon konngudi ɗi tawata fayda nede teddungal no pottitiiɗi ko ɗum si o ɗo wi si mi wa'ino wa on hanno nede fuuti kala wo si mi wa'ino ka bnu hujrin imru'ul Qais wola da'a minni adabi hanno mi waynodiri e needi awale neɗɗo ko needi woni fi makko. joni ɗen faamude ko ɓe woni jokkude ko musallasu on wo alhajir ko ɓernde wal hijir ko hakkil wal hujur ko inde neɗɗo wiyetenoɗo imru'ul Qais en faami ɗon joni ɓe watti ɗon wowo asarratu wa sirratu wa surratu hara ko bi sad wo qul thalathatun fi sarra wa qirratun fi sirra wa khirqatun fi surra masdudatun min dhahabi. ɓe yuɓɓoɓe ɗo kadi no wakkili sabu firtirgol nde deftere juɓɓude yuɓɓugol gimol kadi firta ɗum kadi wona ɓaawo hoggo woni no woɗɗi boyi. ɓe maaki qul wi'u salasatun fi sarra yimɓe gila tato hiɓe wi'e sarra coggal ɓe yimɓe ɓe ɗuuɗa ha kono hara ɓe yoni tato ɓen hino wi'e sarra. wo wa qirratun woni ngoɓol wi'u ɗum fi sirra hino e nder jangol. wo wa khirqatun linsere wi'u ɗum fi surra hino e sasahum kun tawata masdudatun hikun haɓɓira min dahabin kange bimana ko sasahum kange haɓɓira kun linsere ko nder linsere wi'ete alkhirqa bimana kongu ɗiɗi wo asarratu ko yimɓe ɓe ɗuuɗa gila tato woni coggal asarra ko coggal wa sirra ko honɗum firti ko ngoɓol ɓe andi neɗɗo si jangama ha wa ɗum ɗon piidirgol to ni ɗin ƴakkidira ñiiƴe ɗen konko o heɓi ɗon ko honto ɗum heɓoto koye ngulendi ko e jangol awa ngoɓol ko e jangol heɓoto joni noon sirra on ko jangol kono qirra on ngoɓol ngol ko e jangol heɓoto joni ko ɓe addi ɗo wa qirratin fi sirra na qirra on ɓe faala en jannude kamɓe ko sirra on tun jangol ngol joni bi mana asarra ko coggal yimɓe gila tato wa sirra ko jangol ɓurtugol wa surra ko sasahum haɓɓira kullinsere ɓe gayni ɗum ɓe maki alkala wal kila wal kula ɓe maki wo al usbu yudu'a bil kala walil hirasati l kila wa jam'u kulliyatin kula wo li kulli hayyin di abi ɓe maki wo al usbu puɗi kuɗi fuɗu ɗum puɗi ɗin ko kulle ɗe ñamata kon yudu'a ɗum hino wi'e bil kala ɗum ɗon ko kala wi'ete huɗo moƴƴi ko ɗi dammi ɗin arata ñama ko kala wi'ete walil hirasati aynugol hunde hino wi'e alkila aynowon piiji ni ko ɗo e gandi alhirasa alharis on ko kila o wi'ete aynuɗo ma aynugol ngol gollal ngal no wi'e alkila ko aynugol woni kila wo wa jam'u kuliyatin kula wo coggal ɓooƴe hino wi'e kula e jangino kabino ɓuray ɗin alkula dabbul kula mana hara ɓooƴe ɗen no lo'i wo kula woni jam'u kuliya wo li kulli hayyin di abi wodande kala wuuru kun jom baaba bimana kala ko wuuri ma heɓa ɓooƴe ɗen noon si ɗe ɗuuɗi ɗe wi'e kula si woni gotel wi'e kiliya ha joni sen arti ɗo e wi'e alkala ko huuɗo ñameteko ko kulle ñamata wal kila ko renugol goɗɗum wal kula ko ɓooƴe ɗuuɗuɗe ɓe hikkiti ɗon woni aljaddu
wal jiddu wal juddu. wo aljaddu walidul abi wal jiddu diddu laibi wal juddu inda al arabi al bi'ru dhatul kharabi. wo aljaddu ko woni ɗum walidul abi ko baba woni soro. wo wal jiddu ko ɗum firto diddul laibi ko liddu fijundaru. wo wal juddu ko ɗum firti indal arabi ka arabuɓe ɓen al bi'ru ko woyndu dhatul kharabi jomirandu yirbugol ko woyndu yirbundu wi'ete al juddu. awa sen hooti dow wi'en al jaddu ko soro, wi'en wal jiddu ko tinnare, wi'en wal juddu ko woyndu yirbundu. kanji dow ton tati. e hikkiti ɗon wo aljawaru wal jiwaru wal juwar. wo jariyatun ihdal jawar wa masdarul jaril jiwar wa raf'u sawtil juwar min waj'in aw karabi. yuɓɓoɓe ɓe maki wo jariyatun korku gootum ihda ko gootel aljawar horɓe buy bimana korɗo gooto ko jariyatun wi'ete. horɓe si ɓe ɗuuɗi ɓe wi'e aljawar. wowa masdaru ɓullitande aljari kawtal woni aljiwar kawtinagol. wowa raf'u sawtin ɓantugol hino wi'e aljuwar min waja'in si tawi ɓantugol hito ngon ko sabu muusendi aw karabin ma ngoƴo. si neɗɗo heɓi muusendi luuki haray hino wi'e aljuwar. si neɗɗo heɓi ande ngoƴo luuki ɗaɓɓi faabo ngol luukango makko ɗon no wi'e aljuwar. awa sen hooti dow wi'en aljawar ko horɓe ɗuuɓuɓe. aljiwar woni ko ɓullitande ka kawtal iwi ɗon yujawiru jiwaran. aljiwar woni kawtinagol. wal juwaru kañum ko luukugol wiyete aljuwar. neɗɗo ngo luuki. en faamiɗi tatino. ɓe hikkiti ɗon woni amrat, amarat wa amirat wa amurat. ɗiɗo ko ɗi af'al ko golleji ni ɗiɗo kañum en andi ta uttani ton ko alamatu alfi'il jeya. wowa daruhu qada amarat imaratan wa amirat nafsul fata wa amurat arduka ba'da al kharabi. ɓe maki wo o amarat wa amirat wa amurat wo wadaruhu galle neɗɗo on siɗe hoɗitirama yimɓe woni ton kada amarat haray ɗe wuuriti imaratan wuurugol. wa amirat haray juuti nafsu gurdan alfata neɗɗo on. wa amurat haray ɗon arduka leydi maɗa ndin ba'dal kharabi ɓawnde ndi yirbuno ndi wuuriti kadi. en yiɗo ko piiji tati jokki ɗon. si arabu ɓe ginni amarat haray ko hoɗo darnanongo hottirama wiyete amarat. si tawi wi'ama amirat haray ko neɗɗo on juuti gurdan. amirat nafsul fata neɗɗo ngo juuti gurdan. si en wi'i amurat haray ko leydi ndi o marno o accirini hoɗaka ha caabi o ari o sinciti o hoɗi ɗon. en sendidiriɗi tati noon. wo alhamamu walhimamu walhumam. wo tayrun shahirun ilhimam walmautu qul fihi ilhimam la tayrun shahirun ilhamam walmautu qul fihi ilhimam wa ala man jaa alhumam ala fatan muntasibi. wo alhamamu walhimamu walhumam wo tayrun ko sondu shahiru lollundu wi'ete alhamam gaboru. alhamamu ko gaboru. wo wal mawtu mayde nden ɓul wi'u fihi e ɗum ɗon alhimam. alhimam en jangi ɗum ka ibnu durayd. alhimam
sayful himamil muntada en jangi ɗum sayful himam ko mayde wowa alaman ja al humam wo bimana al humam ko alaman ko alamande inde ko andirte neɗɗo jaa ari bimana al humam ko ismu insan ismu rajul humam ala fatan muntasibi e dow suka mo tawata no askinkinni no anda bimana alhamamu ko inde gaboru walhimamu ko inde mayde walhumamu ko inde neɗɗo suka wi'ete neɗo humam huwa kana smuhu ɓe watti ɗon wo almala walmila walmula wo ɗiɗo tati ko firti wo jama'atu nasil mala wa qul awanuhum mila wa lubsuhum hiya almula min abqarin muhaddabi wo jama'atu nasi yimɓe ɗuɗuɓe hiɓe wiye almala wa qala almalau alladina kafaru min qawmihi no ari mala ko coggal yimɓe buy jama'atu nasi no wiye almala wo waqul wi'u awanuhum miranji maɓɓe ɗin mila heewi miranji si heewi ko milaɗi wi'ete miranji ɗin heewi wo wa lubsuhum hiyal mula ɓornateri yimɓe hino wi'e mula kono hara ɓornateri ndin min abqariyin koye ɗiɗo conci iwi muhaddabin saccaɗi ko ɗum ɗo joni koɓe faala en wolande ko allamatul qutrub almala ko coggal yimɓe walmila ko miranji heewuɗi miranji ɗin heewi walmula ko ɓornateri yimɓe hara ɓornateri ndin ko abqari ko ɗiɗo conciɗi iwri wo ashaklu washiklu washuklu ɗum ɗo si neɗɗo wattali hakkil sikkay ko chinois wona wolede siko ni to jokkirɗa ko haalale laaɓu ka ɗum ɗo si a jangi a faami ɗum a fotta e ɗum e defte ha ara sa anda ko ɗum firti ko ɗum wengata jande mane har ko a jango ha omba wo ko wiyete ashaklu aynul misli wa shiklu husnu dalli wa shuklu qaydul gulli makhafata tawassubi wo ashaklu ko woni shakle aynul misli koko nandi e hunde nden tigiri wiyete ashakle wiya hadha al amru shakluhu shaklul fata hakada nando hunde nden tigiri wiyete ashakle wo wa shiklu husnu dalli ko labingol bungingol neɗɗo si bungini ɓiɗɗo mum ha ɓurti ɓenna shiklu labingol bungingol wowa shuklu ko wiyete shuklu ko qaydul gulli ko tongugol kolombowal e dande kullu hara makhafata tawassubi kulol wata kun coɗu kun natoya nokkugo dande kolombo haɗay kullu natugol ka faala joni awa sen arti dow wi en ashaklu koko nandi e hunde nden wa shiklu ko bungingol labangol ma bungingol ɓurtugol wa shuklu ko tongande kolombowal ɗe hikkiti ɗon woni arraqaqu warriqaqu warruqaqu wo muttasil ramli raqaq wa fi masili lma arriqaq wo wal khubzu irraqa arruqaq yuqalu inda alarabi ɓe wi'i muttasil ramli njaarendi jokkodirndi e ladde njuutuɗe ɗum hino wiye arraqaq sahara njaare ka désert molanaɗo woni hara dartoɗara haron ka ɗon no wiye arraqaq bimana ladde njaare wa fi masilil ma'i woni e joolol ndiyan ka ndiyan ɗan rewata ɗon sino ilude ɗum hino wiye arriqaqu woni joolol ndiyan wowal khubzu biredi on si o yoori irraqa si o muncitama ha o muncike himo wi'e arruqaqu ni biredi muncitiɗo wi'ete no gasa wi'en ɗum ɗo rusit ɗum wiyete arruqaqu pay koy kono jammi ɗum ka biredi on si muncike ko wiyete ɗon kon are ñamen honno rusit ɗum wiyete arruqaqu
wo yuqalu inda al arabi arabuɓe ɓen ko wiyeten ene rusitu kono no gasa ɓay ɗum hayna pular noon ko haala yimɓe leydi ɗo kono ko noon famirten no gasa ko bireedi bimana condi bireedi yooru ɗum ko ɗum wiyete arruqaku awa sen hooti dow ɓe inna arriqaku ko ladde njaare wiyete arraqaku ladde njaare warriqaku woni joolol ndiyam warruqaku woni bireedi yooruɗo munci woni bireedi munciiɗo kono hara mo yoori noon so munci woni kuɓoy kuntoy kuntoy ɓe maaki alqammatu walqimmatu walqummatu ɓe maaki wa su'uru laysin qamma wa ra'su thawrin qimma wo bi kasriha walqumma mazbalatun lil khashabi ɓe firtude ɗi kanji tati alqammatu walqimmatu walqummatu wowa su'uru laysin batte ngayuri si ngayuri ñaami heddini batte ɗum hino wiye qammatun batte ngayu ko qamma wiyete wowa ra'su thawrin hoore ngayuri hawa bimana hoore ngaari dow gas ka ngaarni nin ka hoore nden hatti ɗon ɗum hino wiye qimma bi kasri ha hara ko waɗugol kaafu on poccal ley wowal qummatu ko wiyete ɗum masbalatun lil khashabi ko jide saare ɗum wiyete wal qummatu woni jide saare bimana jide saare ka pular woni kañooge hibbete kañooge hibbete woni jide saare ka haala pular siko ga ɓennama hibboy ka mbaleeti to na haala pular noon sa yehi kamen ɓenna hibboy ka ñooge saase to ɗum wona pular noon ko soosono ñooge ko ñooge ɗen hawti ɗum saase ko olo sooso ɓen wolta ɗum e yi ñooge saase fuuti saase kun saase fo wona pular denna bo wona pular ɗiɗo fof ko haalaji janani ɗetta ɗi wowla goɗɗum faama tawi wona ko wowla kon faama idan haray ko wiyete alqamma ko batte ngayuri wiyete alqammatu walqimmatu ko hoore ngaari wiyete alqimma ko wiyete alqummatu ko jide saare ɗum ɗon ko noon wiyete woni ka ñooge on hibboyteɗo sen fittiɗo e mooɓiɗo fof ka hibboyten to ɗum wiyete jide saare mawɓe ɓen ko wiyani ɗum jide saare ko tawde kamɓe kala ka huunde ɗuuɗi ɓe innayde saare si en darti hara ɗen manditi en nana hiɓe inna kamen banana si awama ka nder hoggo ɓe inna saare banana ka saare banana ɓe innata ɗon si tawi ɓe aawi kewe ɓe inna yahe ka saare kewe si ɓe aawi kali ɓe inna yahe ka saare kali si ɓe hibbay ñooge e nokku ɓe inna yahe ka jida saare ka ñoogeji ɗin hibboyte toon ɓe si ɓe nokkiɓe jonni pay ko ɓena hibboy ka jide saare ara hari ko noon wowlirte kono no gasa ɗum hara ay andaka joni faami hulasa on anduɗen en anda ko wiyete kon kumma kaka ñooge hibbete ka pular noon ko wowa wolede kon ko jide saare ɓe hikkiti ɗon a salla wa silla wa sulla ɗum ɗo wiyete musallasat annadum ɓe maaki la tarkanan li salla wala taluz bi silla wahdar ta'ama sulli la tarkanan li silli wala taluz bi silli la tarkanan bi salli wala taluz bi silli ihdar ta'ama sulli wanhad nuhuda al-muqtabi bimana la tarkanan wata oño li salli bimana asal ko oñagol wata oño sal ko oñagol wala taluz wata bako bisilli woni posesere ko bondi jikku ko kum winoɗen ɗo nen ñande bollum posesere hum somo to kum haɓɓo yimɓe toña ɓe
wowata ɓitto e aduna hon ha yaha fattoɗa poose sereeri kulol goɗɗum ara heɓi tana ta wat ɗum bisilli woni poose sere ta fatto ɗum wahdar rento ta'ama sulli ñamete ñolɗo ñamete o walti o ñoli rento ñamugol on ñamete si ñoli himo wiye asul wan hado immo nuhuda immande almuhtabi suuɗotoɗo amma salli arano on dow ko talen jandi a sall woni talen jandi sa piindiri janɗe ɗiɗi ko señƴata ɗon nana kon ma si a ɗetti marto a tappi jandi ko señƴata ɗon nana kon wiyete a salli bi mana la tarkanan li sall tarkanan on ko addi mo ɓaawo ɗon ko fi yuɓɓugol gimol ngol kono a sallu ko sawtul hadid woni talen jandi awa joni sen hooti dow wi en a sallu woni ko talen jandi wa sillu woni boddi bondi jikku woni poose sere no gasa ko wiyete a sullu ko ñamete ñolɗo joni en faami firoji ɗin tati e hikkiti ɗon woni attala wattila wattula wa dabuyun ka hiilun attala والخمر قل فيه التلا وتلية من التلا جيد الفتى المهذب وكوكو ويته تلا وضبي كو جawre كحيل كاليني nde gite waɗanande kale ar gite ɗe no laba ha no kala ɗum hino wiye attala jawre kalininde hino wiye attala wal khamru beere ɓur wi'u fihe mum attila beere no wi'e kadi attila al khamru yusawi attila wattila yusawi al khamru ko inde beere wi'ete attila wowa tulyatun ko birngol tulyatun woni birngol mina tula immorde e birɗi wo ko woni ɗum jiidu ko daande suka jiidu ko daande alfata suka hettuɗi birɗi almuhaddabi bimana hettiɗo bimana ko ɓe faala en wolande ɗiɗo ko nguɗi ko tokkaɗi tun ɓe faala en wolanade wo attala ko jawre kalinde waɗanande kale ka gite wo wattila ko beere wattula ko birɗi hettuɗi andi birɗi ko wiyete birɗi ko neɗɗo janɗa ha dande nden sowodira sowodira si tawi neɗɗo janɗi ha sowodiri reedu no hetta birɗi reedu no sowodira si neɗɗo janɗi ka dande no sowodira ɗin cowi sowodirɗi ɗon ko ɗin wiyete birɗi ka pular ɓeyna kaari no janɗi ha hetti birɗi dande non no sowodiri janɗugol ngol reedu ɗum no sowodiri janɗugol ngol ko ɗum wiyete birɗi ko ɗum ɗon noon wiyete attila ma attula joni noon tilyatun ko gootol jamɓo tilyatin ko tula birgol e birɗi a sendidiri joni wo arrasa warrisa warrusa ɓe maki wo amma alghazalu farrasa aywa al amma wal imma wal umma hikkiti ɗon al ammatu wal immatu wal ummatu wo sajjatu ra'sin amma tudaa wa qalu imma li ni'matin wa umma min ajamin wa arabi ɗo ɓe maki wo sajjatu ra'sin tufande hoore woni fusande hoore si neɗɗo hoore mum tappama nde fusi ko sajjatun wi'ete fusande hoore wo ɗum hino wi'e amma fusande hoore no wi'e amma wo tudo'a ɗum hino wi'e ɗum wa qaaluɓe wi fusande hoore kadi wa qaaluɓe wi'i wo imma on kañum li ni'matin ko nema woni imma wowa umma ɗum ko firti ko coggal yimɓe mina ajamin wa arabi ko ɓen wiyete
umma woni mofte en yiɗo ko tati woni ɗon kadi wo al ammatu woni fusande hoore fusunde wiyete amma wal immatu woni neema wal ummatu woni mofte en yiɗi tati noon ɗi ari ɓe hikkiti ɗon wo arrasha warrisha warrusha kono ɗum hikkata firtata wo amma alghazalu farrasha walhablu liddalwi risha wa badlu malin arrusha lilhakimi almustaklibi wo amma alghazalu jawre farrasha bimana arrasha ko ɗum woni alghazal bimana ko jawre woni arrasha wowal hablu ɓoggol liddalwi ƴoogirgol hino wiye arrisha wowa baslu maalin funsugol jawdi jonna ɗum li hakimin wonande ñaawowo mustaklibin yeenortoɗo ɗum hino wiye arrusha hara maray ɗum ɗa ha artama ɗum firata ko feewa en faami nuqaddimu wa nu akhir wi'en wa baslu maalin li hakimin mustaklibin arrusha ɗon ɓurata welde famade joni ako falleɗen famude dow arrasha ko jawre warrisha ko ɓoggol ƴoogirgol warrusha ko ngeenaari en faami joni filo ngo rusha ko ngeenaari jonnetendi lanɗo bimana ɗaɓɓowo yenede si ñaawa woni ñaawowo ɗaɓɓowo ngeenaari si ñaawa ko jonnete kon no wiye arrusha nelaɗon ɓe maki la'na llahu rashi wal murtashi kangal ni yeenortoɗo e yeenowo ɓe hikkiti ɗon azzajaju wazzijaju wazzujaju e yi ha joni fal fataha summa al kasra summa dam ko ɗum wiyete musallas wo habbul qoronfol azzajaj wo wazzujjul armahi azzijaj walil qawariri zujaj wa huwa sari'ul atabi ɓe maki wo habbul qaranfol koronpolle na ɗum waɗeteɗo ka ataya yare ɗum wiyete koronfol arabu ɓen ko koronpol wiyata ɗum ɓale ɓen ari tawti ɓe tayma ɓenna ɗum koronpolle tun ala inde ko ɓeeɗa jeeyi hunde kala ko yimɓe heerori si ɓe heɓani ɗum inde ko inde maɓɓe nen wallitorte koronpol wo abbere muɗum nden hino wiye azzajaju abbere wotere koronpolle ko zajaju wiyete wo wa zujjul armahi wo hoore ndagaje famporɗe ɗen hino wiye azzijaju wo walil qawariri biniri no wiye azzujaju wa huwa sari'ul atabi non mbini ko yawɗum ko fusata ɗum no anda kelen mbini ko nde wotere hewata ɗimmitude joni sen hooti dow wi'en azzajaju ko woni ɗum ko abbere koronpolle wazzijaju ko hoore ndagawal famporngal wazzujaju ko honɗum ɗum firti ko biniri en yiiɗi tatino ko ɗin ɗon woni azzajaju wazzijaju wazzujaj woni abbere koronpolle e hoore ndagawal e biniri ɓe hikkiti ɗon allaqa walliqa walluqa wo ko ɗiɗo firti wo kunasatul bayti llaqa wa zahfu lil harbi liqa wa anta ahrakta luqa min asalin billahabi wo kunasatul bayti tuundi suudu hino wiye allaqa tuundi suudu fittani en ɗon sa fitti ha a gayni a nokki konko nokkuɗa ɗon ka nder suudu no wiye allaqa tuundi suudu no wiye allaqa wowa zahfu pottal hawrugol lil harbi ka hare to ɗum no wiye alliqa wowa anta noon aharakta min asalin billahabi luqa ɗo kadi ma waɗen ɗum nuqaddimu wa nu akhir ahyanan ataqdim wa ta'khir
awdahu fi tafsir ɗo si en waɗiral ni en wata firude faamen bimana wowa antan a harakta si a sunniri si a sunni mina asalin immorde e njuuri a sunniri njuuri ndin billah bi dulbunge haray ndi njuuri sunnandi ɗon hino wi'e alluqa njuuri sunnandi woni alluqa joni awa hoten ɗo wi'en allaqa ko tuundi suudu walliqa ko fottande ka piiro walluqa ko njuuri sunnandi en sennidiriɗi joni ɗo gotum fof no walto firimo bismillah on say ɓe watti ɗon wo almannatu walminnatu walmunna wo ko wiyete wo alhumatu ismul manna walimtiyazu lminna walquwatu ismu lmunna wa hiya dalilu lqalbi wo alhumatu tooke ismul manna bimana almannatu ko ɗum wiyete alhumatu tooke wo wal imtiyazu foolugol ka tumba piihunno ɗaɓɓeede foolowo ɗon on ɗum hino wiye alminna alminnatu bimana al imtiyaz foolugol wo wal quwatu doole ismul munna almunnatu woni alquwa wo wa hiya dalilul qalbi ko doole woni tindinande ɓernde neɗɗo ko sino mari ɓernde timmude o mari doole ko yer ko ɓernde nden wuuri wo doole ɗen woodi awa sen hooti dow ɓe makana en almannatu ko tooke walminnatu ko foolugol walmunnatu ko doole en yiiɗi ɗo gotum fof arana e hoore mum fire mum waalo ɓe gayni ɗum ɓe maki alqara walqira walqura annadim ɓe maki yuɓɓuɓe ɓen wo walmatun lilmar'i lqara wa nuzlu dayfi lqira wa jam'u qaryatin qura ka makkatin wa yasribi wo almatn keeci lilmar'i wonande neɗɗo hino wiye alqara wo wa nuzlu wernande dayfin koɗo ko defante ɗon kon o ñaama hino wiye alqira wa jam'u coggal dental qaryatin ca'e hino wiye qura ka makkatin wa yasribi ko ɓe addan ɗo ka makkatin wa yasribi ma anna hadihi asma la tansarif ko tawgol nazmu shi'ri kañum jaɓa wargol kasra ma la yan kasir ko jaɓata wadde kasra ɓe waɗay ɗum kasra joni sen arti dow e wiyay alqara ɗum ɗo ko fi tun ye wawa firude dow on tun ko ɗon go woni gandal ngal e nde ko dow tun hara firay dow hara ley sa faala wallitora e sa faala wallitorta wiyen alqara ko keeci neɗɗo walqira ko hirande koɗo walqura ko ca'e ɗuɗuɗe en faami ɗon ɓe maki wo alzalmu wazilmu wazulmu wo bariqul hababi alzalmu wa fi nnaami zilmu fahlun wa amma zulmu faljawru min dhi ghadabi wo bariqu ndaneri jalbundi alhababi ngufo tuuta neɗɗo alzalmu no wi'e ɗum bimana alzalmu ko woni ɗum ko jalbendi tuutaɗe ɗakkudi bimana jalbendi ngufo ɗakkudi neɗɗo no wi'e alzalmu wowa fi naami ndanwal hara ko ngoral hino wi'e alzilmu wo fahlun ko ngaari ndin no ngoral ngal wowa amma zulmu wo fal jawru ko tooña min zi ghadabin immorde jon tikkere neɗɗo so tikki tun o dilli fewndo ɗon ko heewi kon o tooñay joni sen artiɗo wi'en alzalmu ko ko felfeltande ngufo felfeltande ngufo woni alzalmu alzilmu ko ndamwal ngoral ndamwal ko sondu num marndu teddungal e mokoɓa yaagal ka yimɓe ɓe ko ɗum ganane ɓe na ɗon fiya hendo ɗon ay tay coggu ndamwal ɓe nana ɗum ka
ndawwal ko sondugo ya yi'undu si tawi ko ya soodu ndu welata fi joni noon ngoral mayru on wiyete azzilmu si ɗon feƴƴi ɓaynnama wa zulmu ko wiyete tooñe azzulmu ko ɗum woni fal jawru min dhi gadabin neɗɗo tikkuɗo si dilli ko iwrata e makko kono heewi wonde tooñe joni sen hooti ɗo wiyen azzalmu ko felfeltande ngufo wa zulmu ko ndawwal ngoral wa zulmu ko tooñe iwruɗe e tikkuɗo ɗum wiyete azzulmu ɓe ferɓiri deftere nden kamɓe allama al qutrub wiyeteɓe abou ali mouhammad bune il mustanir almashhuru be qutrub ɓe maaki alqatru walqitru walqutru ko ɗum ɗo ɓe timminiri nde yuɓɓoɓen ɓe maaki firo ɗum ɗo wo alqatru gaythun sakibu wo walqitru sufrun dhaibu walqutru udun jalibu min iddatin fi lmarkabi wo alqutru ko firti gaythun ko toɓo sakibu yuppimu ɗuɗungu walqitru ko qitru firti sufrun ko sila dhaibun tayuɗo wo walqutru ko firti udun ko leggal jalibun urnon ngal pooɗay ngal min iddatin immorde ko serti fil markabi ka juɓɓudi bi mana ko leɗɗe itteɗa ko urnore moƴƴine ko honno ko urore ɓe gandi uragol no serte urnorgol uragol ɓawo ɗo hari yimɓe ɓen no heɓa muusu ko'e heɓa muusu ñiiƴe ɓuddi nanga ɗum ha tawa koyo uro ɓe yaha ɓe ɗaɓɓoya kakeli ɓe ɗaɓɓa keɓe ɓe waɗa piiji ɗuɗu ɓe waɗa e furno ɓe huɓɓa ha wula kay ɓe itta ɓe waɗa e nokku hara no wonde e curki ɓe naatamo ka hendu naadata ma ɗum ɓe uddamo nder toon ɓe suddamo suddare tekkunde nde curki kin wata yaltude mum heña ɓenna yo udditu hundu kon o uggino ka hoore ka ureteɗo o uddita awa ɗon noon si tawi norgal ngal ƴawi ha tappoyi ngandi ndin kala ko tawata ko nirinara maako ko kanuno maako yaade mum ibba e fop ta uddutu tun ta ombu tun hunduko kon yaltira e kine hunduko ha ɗon poto patanno kono wiyete uragol ɓawɗo haade ko ɗum ɓuddi ñawdirte ɗum ko ɓuddi noon muusu hoore sukku ɗum muusu ɗo honno ñiiƴe sukku ɗum ko ɓuddi woni ɗum joni noon si ɗum ɗon hibbi ɗon ha gasi ɓe ittanimo suddarne ko he kon o yanay taw par ce que curki kin udda e noppi udda jolɗe ɗen fop ko ɗon on say o waaloto ɓe hibbamo ndiyam ɓuɓuɗan seeɗa ɓe bon ndiyam ɓuɓuɗan seeɗa ɓe wujamo kaare seeɗa awa so hettike ɓenna oɗo o urino hanki so hettike ɗon o wayra wullude muusu hoorema muusu ñiiƴe haray fo i bisimillah kono wiyete uragol gandi no serte urnagol ko parfum waɗata ka coñci ma ɓanna ko luuɓatama ɗum ɗa noon koyeɓe ukke e duggal ngal a wawata waynodirde mum a yaltata few si ɓe andiɗa hulima a suusata ɓe ñoƴƴa e seraji ɗin fop sa ponto pantannike yiite ngen sunnete ɓe andi a mayata kono a wulay noon a wonay ɗon ha tuma gaynda ɓe nawdi tundu kon woddito ko sa on mbi ko heeway tew ko yaccitu tun si'a haɗa ɓe waɗi siyo hun ka ɗum wona ɗum wiyete uragol ko ɗum ɗon noon ɓuri ɗuɗude ko bonnata ñiiƴe pullo fuuta ko ɗuuɗi ko bonna e ñiiƴe ɗen few sunna ɗe few bonna ɗe uragol ngol ma ñaamugol ko wuli ko mo ñaami pute ko wuli ñaami jaabere ko wuli ñaami kappe ko wuli sa ŋati ko wuli tum notike e ñiire nden yawalde accitude tufay nde ko ɗum wonta sifa ɗin piiji ko ɗuuɗi kon e joni noon ɓe wi ko falɗen famude kon ɗo wo alqatru ko toɓo ɗuɗungu walqitru ko sila taayuɗo aynol qitre walqutru ko leggal urorngal wiyete alqutr joni en faami ko ɓen wolde ko joni noon ɓe maaki ɗiɗo woni musallatat allamatu abi ali mouhammad ibn al mustanir al mashhur bi qutrub annazim wiyeteɓe abdoul aziz al kannasi al maghribi ɓe gayni ɗum ɓe maaki khatimatu nazim
وهذا تمام شرح ما نظم من تقدم من أدباء العلماء مثلثا للقطرب هذبه للحب رجاء عفو الرب عما جنى من ذنب عبد العزيز المغربي مسليا مسلما على رسول الكرم والآل والأصحاب ما لاح بريق يثرب بماكي هذا هنا دوني تمام تيمود شرحغول يانيغول ما نظم دونكو يوبي من تقدم بن اردينوبه min udaba immorde e anduɓe al ulama janguɓe woni janguɓe gandal adabu gandal luga ko ɓe wiyete al udaba musallasan ko ɓe tammintimɓe lil kuturbi nde ɗo deftere ɓeɗo haddabahu o eltinde lil hibbi wonande on yiɗuɗo gandal raja a tanjinagol afuwi rabbi yafuye taguɗo on woni joomi me en himoye tori mo tanjini yafanede amma jana ga ɗum ko faggiti min zanbin immorde bakkatuji ko hombo woni on yuɓɓuɗo nde deftere ko ɓe wiyeteɓe Abdul Aziz al Maghribi wo ko ɓe fermiri deftere nden musalliyan ko ɓe juuluɓe musalliman ko ɓe hisimɓe ala rasulil kurama e dow nelaɗo teddugal ngal nelaɗo tedduɓe ɓen wal aali himo juule ɓe nguure maɓɓe wal ashabi e wondiɓɓe maɓɓe himo juuli e maɓɓe ma laaha yer wo ko felfelti feeñi bariqu ndande naneri yasiriba madina ɗum ɗo ko ilan taquma saa Allah subhanahu wa taala hawri ndingen ɗum ko yiɗi o wela wano fodirnoɗen noon si tawi woodi ko famini e mum ko Allah subhanahu wa taala walliti si tawi kadi woodi ko faljini e muɗum nen toɗo Allah subhanahu wa taala hollu en palje ɗen o newnana en yiltagol e majje o arkisa en nafitorgol ko tawta kon hino hawrodire sawabu aray ko hikkoyten ɗo bi isnillah no haldirnoɗen noon ko muhtarul adabu on nde karmokoɓe yuɓɓi labande fi shi'ri al arabi biisnillahi taala wa sallallahu wa sallam wa baraka ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal